assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoye yaw Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde koɗon yo Allah waɗanen jaam sikkude tan goto fof ɓenni weekend belɗo deƴƴo ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi hannde ko ganduɗa ko kañum woni ko ne wawi wiyede ko banggue welema e banggue joguiɓe rafiji rein ɗum noon transplantation ɗo joni ne wawi waɗede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal goɗɗum ko banggue dawrugol ha tengti noon parrainage uji oɗo mo ganduɗa kanko woni Amadou Ba heeɓi ɗum e livre mo Jambal Diagne windi inniti hen noon no fewi Amadou Ba joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe ɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren jaynde las oɗo subaka on ji darde gardiɗo leydi ndi ne fi masque muɗum ɗum noon son ƴeewi tan ko ganduɗa ete ko taɓal bangal fayida e banggue cafrugol ɗum ɗon noon ɓe mbi tan transplantation gaɗano waɗama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni noon ko ganduɗa ko réussite tigui woni ɗum noon ne addi tan beelemma e wonɓe gandani jogui rafiji rein e ko way noon ko ɗo e nder leydi meɗen hankkadi ne wawi waɗede oɗon transplantation jehetonoɗo banggue goɗɗo gam waɗoyede toon garene jayde vox populi ɓe mbi kay greffe de rein ɗo tigui ne wawi wiyede ko double première ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ko hanki tigui ɓe mbaɗi oɗon transplantation ɓe mbi noon Allah rewni ɗum lawol garen ha joni tan e goɗɗo walla tan konngudi woɗɓe ɓe ganduɗa nane nder jayde nde ɗo woni Mamboy Diawo mo ganduɗa oɗo saaha kay yaltini livre woni deftere ganduɗa o waɗi hen programme makko garene jayde Dakar Presse oɗo subaka wi tan ko le 30 novembre woni capantati e lewru novembre gonɗen konta tan ko journée université morte mana jangde dañata ɗum ɗon noon ko ɓeɓe ganda kamɓe goni SAES ɓe mbi noon nanggodiral mabɓe walla poɗodiral mabɓe hakkude mabɓe tan e jagorde joguiɗo banggue jangde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni tan Cheikh Oumar Anne ɗum noon addi wiideɓe kamɓe kay maɓe mbatta journée de l'université morte garen ha joni e banggue l'observateur e oɗo subaka gareten tan ko jagorde joguide banggue jangde kalanoɗen joni woni Cheikh Oumar Anne ɓe dañi noon yewtere yañde hakkude mabɓe tan e oɗo mo ganduɗa woni jagorde hakkude makko e l'observateur ɓe mbimo noon ɓe namdimamoy ko heewi e nder leydi ndi ɓe mbi tan ɓe garti réforme walla tan ko ganduɗa ete witto walla ko ganduɗa ete woni ɓurde darnude jangde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o haali hen grève mo ganduɗa enseignant ji ne mbaɗa ɗum o haali hen kono kadi tikkere gardiɗo leydi ndi kanko kay o suuti hen konngudi makko hakkude makko e Amadou Ba tan ɓe mbi tan kanko kay o haalani noon walla tan o suuɗani gongali makko e interview oɗo mo ganduɗa o waɗi ɗum o ari kay e campagne électorale o wi campagne électorale wawa hadde école aji jangde mumen no hannirta ni ɗum noon ɓe gari tan ha joni e wiide tan ko ngakkere tigui main d'œuvre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal liggotoɓe ina manki no fewi garen ha joni e banggue goɗɗo ha joni l'observateur woni gueɗe tan oɗo mo ganduɗa kanko woni Didier Badji mo ganduɗa noon o yiya ko o waɗa tan ko porté disparu woni gendarme mo haala mo ɓooyi haalede kanko oɗon noon ɓe mbi oɗo saaha salaire makko koko taaƴa ɓesgu makko nana e heege garene jayde les échos noon kañum ari tan koye chiffre aji ganduɗa ete kanko jagorde joguiɗo banggue budget ɗo e nder leydi meɗen Sénégal amo suuta ɗum oɗon budget noon ɗiɗon koppareje ganduɗa innitama noon ɓe garti hen tan transfert batteɗo e nder Sénégal walla gadditeɗo nanneteɗo e nder Sénégal te wonɓe caggal leydi ina gadda ɗum ɓe mbiyete noon e hitande gonɗen nde ɓe mbi ko tolne milliard uji ujunere e 610 e koppareje meɗen to milliard uji ɓe mbi tan ɓe nanni ɗum ɗo e nder leydi meɗen to ganduɗa rewata koye transfert uji ɓe mbi hitande 2022 noon koko ganduɗa kay koko ustino saabu noon ko ganduɗa ete woni ujunere e 500 e 7 milliard uji ɓe kebno nannude ɗum noon woni ko ganduɗa kamɓe ɓeeɗo
wiya tan so ƴeewama noon ɓurata nannude nde ɗon kopparu jaafa ɗon woni to wonɓe union européen ɓe mbi 9% o ko kamɓe nannata ɗum wonɓe to banggue états-unis ne wawi wiyede 5% kamɓe nannata ɗum wonɓe to semak kamɓe nannata ko heddi ko kamɓe ɓe ganda goni hedɓe banggue CEDEAO ko toon koppareji keddiɗi ɗe rewata naata e nder leydi meɗen goɗɗo ha joni nder jayde leydi ko konngudi muɗum kettama woni Aissata Tall Sall woni avocat magistrat ji saabu hanki o huccittuno toon to suudu sardiji leydi meɗen ɓe mbi noon o waɗi no fewi kay o mantini no fewi ɓe ganda goni avocat ji magistrat ji hedɓe banggal ngal ɗon kay o mantini ɓe toon to ganda woni assemblée nationale garane jayde Le Soleil ɓe mbi noon Amadou Ba waɗi tan collecté ko tolni million ngaji tati million ngaji tati temedde jeeɗiɗi ujunere capanɗe jeetati e ɗiɗi capanɗe joyyi e ɗiɗi ɗi ganda ete ne wawi wiyede ko ɗum ɗon woni ko waɗi collecté to banggue parrainage uji e tan koye ƴewtade hewɓe nangandemo gaddude walla tan wallidemo e oɗon banggue parrainage garen ha joni e banggue goɗɗo woni jayde Besbile Jour ɓe mbi Madiambal kay surti ko heewi haali ko heewi e livre mo ganduɗa o windi ɗum kanko Madiambal o ari tan ha joni e banggue hakkude Ousmane Sonko e gardiɗo leydi ndi o wi tan kanko yete mo ganduɗa woni Serigne Mountakha o tan addi o haali hen konngudi moƴƴi gam tan jaam arta e hakkude mabɓe ɓe mbi ha joni tan ɗo ganduɗa kañum woni Amadou Ba o wi kay kanko nde Ousmane Sonko wi yo riwe ɗo ganduɗa kañum woni ɗo liggotono ɗo kay kanko Amadou Ba o wino tan ko yo waɗe affecté ɓuuri amo riwe ɗum kay nane nder hen ha joni o arti kay ha joni premier ministre procédure uji ganduɗa omo waɗa ɗum fanude ɗum e dow Ousmane Sonko garen ha joni caggal Besbile Jour e jayde quotidien le quotidien ɓe mbi tan kanko Madiambal Diagne kay o arti e koppareji ganduɗa woni koppareji premier ministre ɗi ganduɗa ala hay goto pawowo hen namdi saabu o wi ko une fortune sans question o wi Madiambal Diagne ha joni tan e nder livre makko o arti hen gam tan andede ɗeɗon koppareje holto ummi e holno o yarata garen e jayde tribune ha joni Bougane Gueye Dany kañum dewowoy koyɗe gardiɗo leydi ndi to rewi fo o wi o rewat ɗon o foppa ɗeɗon koyɗe ha laaɓa ceer kanko kay ɓe mbi toon to diwan mo Sine Saloum o rewi toon kay kono ala ko heddani gardiɗo leydi ndi saabu yete o haali no leydi ndi way musde ni e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa kay o ari hen kanko oɗo mo ganda ko kanko woni Bougane Gueye Dany garen ha joni jayde Le Réveil ɓe ngali koye goɗɗo woni mo ganda kay woni Mamboy Diaw e candidature muɗum ɓe mbi kay o yaltini livre mo addi haalde programme makko no yarata e yidde makko e nder leydi meɗen Sénégal garen e jayde libération e oɗo subaka kañum ari tan ko e banggue goɗɗo woni Econ City mo gandani halteno ɗo diwan mo Dias walla tan mbiyen ɗo ganda kañum woni e nder Dakar ɗum ɗon noon kamɓe e wiide makko tan ɗum ɗon kay woni ha joni ko wawa latade guila nden ha joni guila haala mum haala ha joni ɓooyi kono ɗum ɗon noon wawa wadde feere ha darne ɓe mbi noon kaaje darneɗode toon yani kamɓe hakkude mabɓe mo ganduɗa ete kañum wonno ciifore ɓe ciifodirno e sapko itti ɗum ha laaɓi ɓe mbi noon oɗon Econ City toon to diwan mo Diamniadio noon koko ganduɗa kay ne wawi wiyede ko projet kadɗo tan e dow yete maquette saabu maquette jiyanoɗo ne yooɗi no fewi machallah ɓe mbi ko ɗon tan haadi wona projet mo ganduɗa ni hay suudu darnama ɗonete garen e jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi tan ko Ismaïla Sarr kañum e oɗo mo ganduɗa woni Elimane Ndiaye kamɓe ɓeɗon ɗiɗo kay ɓe mbi hanki ɓe dañi caɗele yirtude koye mabɓe e nder match mabɓe hanki dañnoɗo te ɗum ɗon jebɗo ɗum fo ne wawi addude hen sedantare ɗum woni komin gaddano on joni min guddita hello on so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe garen e banggue goɗɗo mo ganduɗa eɗen kaala hen hande subaka en birtota ko noon taɓorde walla taɓal bangal fayida ganduɗa waɗama fanede to banggue cellal ɓalli to banggue tan ko ganduɗa kañum woni transplantation walla mbiyen greffe
mo rein ɗo e nder leydi meɗen Sénégal docteur eɓe meɗen noon mataw jettima toon walla tan matériel uji mumen jettima toon ngam wawde wadde transplanté rein saabu ne anda neɗɗo fo Allah ne hokki ɗum roñoji ɗiɗi ɗiɗon roñoji ɗiɗi noon neɗɗo ne wawi yaadude e roño mum goto so tawi woodi dañɗo rafi rein no ƴiijam hokkirte ni wiye yo neɗɗo oɗo ƴeewe beele ko groupe sanguin A walla ko ɗum ɗo beele ko 0 positif walla ko ganduɗa kañum woni B plus walla ko way noon wiye noon ɗeɗon gueɗe to banggue rein ne wawi wonde kay tawa neɗɗo ni itta roño mum goto wooda mo rokki ɗum walla tan wooda mo walliti ɗum gam kañum ne wawa wallitorade so tawi aɓe jogui compatibilité ko wiyete beele kañum yette ɓandu muɗum ene yaade ɓandu keddiɗo o itte wallite e oɗon ɗum ɗon noon hanki ɓe mbaɗi ɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal oɗon transplantation mataw ɓe keeɓi rein goto ɓe batti ɗum e mo ganduɗa roñoji muɗum koko dañno caɗele ha wone dialyse e ko way noon ɗum noon ko taɓal manggal ko ballal e nder leydi ndi ko ballal kono kadi ko ufde soulagement e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni dañɓe rafiji roño ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu hande ma won neɗɗo dañi rafi o ɓiyum wawa hokkude ɗum roño goto ne wawi dañi rafi o miñum wawa wallidde ɗum ne wawa dañi yummum wawa wallidde ɗum walla bamum wawa wallidde ɗum oɗon transplantation waɗe neɗɗo o heɓa cellal ɓandu muɗum ɗum noon ko tabal ɓangal fayida kono noon ko tabal welemma ko tan ñagade gueɗe baɗe ni yo won kay ko ganduɗa ina ɓuura yajje ina ɓuura fewde kono kadi ne ɓuura darade e nder leydi meɗen Sénégal saabu kamɓe docteur eɓe meɗen Sénégal ko dariɓe ko daɗiɓe saaha noon ko probléme matériel uji ina wona ɗon probléme ŋakkere ko ganduɗa wiye nder leydi meɗen Sénégal ko leece jeegom ɗi ganduɗa ete ko banggue to ganduɗa kañum woni banggue réanimation woni ɗon hande famɗi ko tolni fotino Sénégal eɗo tolnaɗo ne wawi wiyede ne wiye e 21e siècle yimɓe ne tolni ɗo ganduɗa hande aduna o no way yajjini to banggue cafrugol no way wadde développé e ko way noon hande Sénégal ne foti noon wirtade to dañata leece jeegom ɗe ganduɗa ɗo banggue réanimation ko ɗum tan woni nder leydi ndi banggue cafrugol kañum wawi wadde développé leydi kañum wawi wonde ko ganduɗa yete so woni ko darna ha dari leydi ndi ɗon ma wat avancé saabu mo sellani fo ma waw safrade kono so wonti e nder Afrique kala mo sellani ma yalta leydi muɗum yaaha banggue goɗɗo walla ma doole muɗum daro ha woro wawa yaade safroyade banggue goɗɗo hande ne hamni cafrugol ngol ɗon yo Allah wallu ardiɓe haɓe mbawa ɓurde wadde ɗum développé ha jiɗɗo safrade fo yaaha safroyo tawa jobdi ndi yarata noon onon ne oɗon jogui hakkille moɗon miijo moɗon idéji moɗon e ko haalte ko ne faade commentaire uji ɗi yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon de Baysata Ndiaye wonno heɗanen to banggue caméra ko Alifal e montage ne ko banggue oɗon Alifal yo Allah waɗanen jaami kisal ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi